A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haray musidɓe julɓe, haray miɗo wiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko fii windande men wowunden ka Adlam Pular. Haray en jangino janginji ɗiɗi, bindale ɗiɗi. En feƴƴi fii mase, en jangi fii mase ɗen. En arti kadi en jangi fii ƴi'e ɗen. Haray ko ɗum ɗon wonɗen jokkitaade hannde ko darsu tataɓo on wonɗen janngude. Janngi men kin hannde ko fii ɗe alkule men ɗo no wowiri non Adlam Pular. No gelorɗon non haray innde kañum alkule ɗen ko Adlam Pular. En fof meɗen kadi hiɗen anndi ko honɗum waɗi haa ɗe wiyana Adlam Pular. Haray en wi'ino ko alkule arane ɗen nayi ƴetta initira bindi ɗin, ko alif on, e daali on, e laamu on, e miimu on. Ɗum ɗo Adlam. Laamu on non o masi ɗo a woni la, a woni miimu, woni Adlam. Haray Pular on ɓaa ko pullo sinci, haray ko ɗum waɗi haa Pular on takka ɗo wiya Adlam Pular. Jooni musidɓe julɓe ɗon suti mbodo ka yeeso mon ɗo photo. O photo ɗo haray ko logo kañum bindi ɗin ni. Yani mojobere cippunde bindi ɗin haray ko logo maɓɓe on ni. On yi'oy puutooru ndun kañum e o nete ɗo e karambol ngol e deftere nden. Winden janngen. Haray nde mojobere ɗo ko woni golle mayre ko dankagol ɗenngal Pular ngal e bindol Pular. Danko ɗenngal Pular ngal ka bindol Pular. Ko ɗum woni bindol non Pular ngol ko faandaa kon ɗo ko Adlam Pular on. Sabu haray ngol bindol ɗo ko pullo sincingol. Haray on ina windi ka logo ɗo, yani ka maanditor ɗum ɗo no windi ɗo winden janngen. On ɗo wij, yani winden janngen. Adlam, winden janngen Adlam. Jooni non haray ko hitti en kon ɗo, ko fii ko kon en janngo ɗo hannde, haray ko janngin ƴi'e. Fii ƴi'e ɗen wonɗen janngude, no woodi piiji goo soomiiɗi e ƴi'e ɗen, haray ko ɗin ɗon wonɗen fensutude jannde men nden hannde. Woni ɗo janngin ƴi'e. Haray janngin arani kin hannde ko wonɗen kon janngude ko fii o sattinirɗo, sattinirɗo on. Woni windi ɗo sattinirɗo on. Haray non sattinirɗo on, ka ɗenngal Arabu ko ɗum wiyeten ashidda, yani ciddal. Woɓɓe na ciddal, kono ciddal ko e ɗenngal Arabu. Haray ko ɗum fii makko on e janngo, hen ɗo sattinirɗo on e ɗi bindi ɗo. Kanko ni ko ciifun tun, ko ciifun wonaa ko satti. Haray non ko honde say o arata, ko honde say o gollitirte o sattinirɗo? Ko ka alkule ɗiɗi nanduɗe hikkondiri, haray ko ɗon alkulal gootal mehete, waɗe sattinirɗo e ngala alkulal. Ko ɗum ɗo ti duwa maanditaade, ko règle on ni. Si alkule ɗiɗi nanduɗe ari, alkule ɗiɗi nanduɗe, wano daali e daali, baa e baa, siññiiƴe e siññiiƴe ari, haray e ɗi bindi ɗo a hikkindirta ɗiɗi kala, ko ya montu gooto, meha alkulal gootal, ngala alkula waɗa nga cidda. Wano e misal, sen wiɗo jooni addu, sellata ko windira ni addu, ko ɗum waɗɗo boɗe, sellata windirgol ni, haray ko sellata ko ni. Ko ya winduɗo addu, meha daali gooto, itta daali gooto, ƴetta oya daali waɗa sattinirɗon hoore makko, ciddal ngal woni addu. Ittu, sellata ko windire ni, haray ko ni sellirta, ittu, ittu, on yi ittu. Ƴetta ciddal ngal waɗa ngal ɗo sattinirɗon. Ñitto, sellata ka windire ni ñitto. Haray ko sellirta ko ni, hen ɗo ñitto, ñitto. Haray non, no mara ɓa pigi ɗin fof haray ko ittintinano ton, ko wiyete kon exception. Haray no ittintina tun windugol innde mawnde nden, innde Allahu nden ka Pular. Nden ɗon siɗa windude nde, haray kañum sincuɓe bindi ɗin, ɓe taskike ɓe tawi nde ɗo waɗugol laamu ɗiɗi on, haray ko ɗum ɗon ɓuri yooɗude. Haray non ko faalaɗo ɓurtude anndude o lanndito men ko fii honɗum waɗina ɗo laamuji ɗiɗi. Ɗo kan haray laamuji ɗiɗi ma filirta ɗi ɗo a watta cidda ko ɗum waɗi Allahu, ɗo kadi ko ni toujours Allahu windirta. Haray ɗo ma waɗa laamuji ɗin ɗiɗi, ɗin ɗo laamu ɗiɗi nanduɗi ari, ko duwano haray ko laamu gooto monte waɗe ciddal ɗo, kono ittintina Allahu on tun windirte ni. Allahu on haray ko ni windirte. O sen ƴetti jooni ngol sagarawol ɗo, o phrase ɗo, wiyen ɗo, Mammadu, accu yawagol musiɗɗo ma. On yi, Mammadu, accu yawagol musiɗɗo ma. On yi ɗo ciddal ngal ka Mammadu, on yi ɗo ka accu, on yi ɗo kadi musiɗɗo, ɗo on kadi ciddal ngal ɗo. Si ƴetti kadi misal ngol sagarawol ɗo, wiyen ɗo, yo Allahu bajjo on wallu en bindi adlan pular ɗin ɓanto. On yi, yo Allahu bajjo on wallu en bindi adlan pular ɗin ɓanto. Haray ko ɗum ɗo woni fii jannde nden ka sattinirɗo on, ko ɗum ɗon jannguɗen o darsu men dow ɗo. Jooni non, e janngin ɗin min kin, haray, ko ɗum, e darsu ɗin mon, haray ko fii ñondinayngal ngal. O nuunu ɗo, nuunu on himo mari golle moƴƴa e ɗi bindi ɗo. Jooni nuunu on en janngiino, si o ari yeeso mase ɗen joyi, mase bindeeje ɗen, mase ɗen joyi, si o ari tun yeeso majje, o waɗay mo ñondinoowo. O waɗay mase ɗen ñondinteeɗe, wona en, an. Jooni non no woodi kadi alkule nayi, kalfe nayi. Ɗen kalfe ɗon, si nuunu on ari ɓaawo makko, haray ñondinay ɗe. Ɗum non ko daali on, e baa on, e jiimo on, e gaa on. Si nuunu on ari ɓaawo majje ɗo, janngen nde, mbe, nje, nge, fillitoɗen. Nde, mbe, nje, nje, nge. Sabu ko nuunu on ari kon, hara ɗee ɗoo maa ɗe ñuncee, maa ɗe ñondinee. Jooni non, wano misal, no anndi wano si ko daali on tun, hara nuunu on araali ɓaawo makko, wano winndugol jooni danki. Haray ko non winndirtee. Mais si a winnday wano ndaha, o anndi ndaha no serti e daha. Si a inni daha, haray ɗon ko a waɗaali nuunu on. Fii yo wontu ndaha, haray ko maa waɗa nuunu on ɓaawo makko. Ɗum woni ɗon ndaha. Misal ngal ni ndaha, haray ɗo kadi ka baa on kadi ko non, wano mboddi. Sa boddi no ton, kono sa inni boddi, haray no holli a waawataa pular, kono ko mboddi wiyata, ko ɗum waɗi ka winndugol, haray maa waɗa nuunu on fii hollugol ko mboddi. Bon, haray waɗugol ɗo sellataa ko tigi waɗa baa, waɗa nuunu on tun ɓaawo mum, maa waɗa njooru hun kun, kun njooru hun ɗo, in ɗo ciifun no dow ɗo, maa waɗa kun ɗo, holla wonde haray ko baa on jeyi jogitingal ɗo, ko ɗum woni mboddi. Njaare, on yii? Njaare. Ngaari, ngaari. Wano jooni si en winndi ɗon wano jaaja, ko ja, jiim on tun. Mais fii yo wonu nja, wano nje, nje, fii yo ñunce, haray ko maa waɗa nuunu on wona njaare. Bon, fii yo a winndu galle, galle ko gaa on tun. Mais fii yo wonu ngaari, wano ñuncagol, wano nge on, wano wona nge, ay nga, nga. Fii yo wonu non, haray ko maa waɗa nuunu on ɗon, waɗa njoorun kun wona ngaari. Ay, wano, jooni non, haray saa'i goo non, nuunuji ɗiɗi no duwaa hikkondirde ɗo e nokku goo, kono adlam jaɓaali ɗum ɗon. Adlam, so tawii arii jooni exemple, so en jonni misal, wano masal ñondinngal e alkulal ñondinngal so hikkondirii, haray a mehay nuunu gooto, hara waɗaali njoorun kun heddoo nuunu on ka masal. Wano winndugo jooni danndi, danndi. Haray nuunu gooto on yonay masal ngal, yona kadi daali on. On ɗo tun haray waaway yonde winndi, ko ni winndirtee ɗo, wiyen danndi. Wano winndugo jooni ɓenndi, maa ɗum winndugo junju, yo junji, junji, junji. Maa winndugol janngi, janngi. Haray ko ni o tigi winndirta. So en jonni misal ngol sagarawol ngol, ngol suttuɗon ley mon ɗo, hino ngol ɗo, wiyen ɗo, ndowru ndun metti luusuwal memminirgal ngal. On yi'i ɗo ɓaa tun haray ko na masal ari ɓaawo, na masal ari ɓaawo ngal ɗon ɗo, na masal ari ɓaawo makko, haray nuunu on o watte ɗo, njoorun kun kay waɗee non, si gaa on kadi waɗee. On yi'i ɗo ko ƴiyal ari ɓaawo nuunu on, haray ko maa gerdiree ni ɗo. On yi'i so tawno hara ko masal arno, wano ko masal ngal tun arno, haray njoorun kun waɗoytaake. Ndowru ndun metti luusuwal memminirgal ngal. Eyi. Bon, misal kadi, ngol sagarawol ley ɗo kadi, fii en ɓurtu faltaade moƴƴa. Si en wi'i ɗo, Abdullaahi e Ibraahiima Bari sincanii en adlam pular. Ɓe fowtinii en ñembo binndi malla sinco alkule. Ɓe jaaraama sanne, ɓe jaaraama, ko ɗum woni ɓe jaaraama fota. Woni ɗo kadi, haray kadi ñaawoore goo no toon, ɗum ɗo fof haray ka yaajintingol, haray inchallah en ɓurta e fensitande jama o yeeso. Wano si nuunu arii ɓaawo baa, haray nuunu on o waylete o watte miimu. Maa nuunu arii ɓaawo ɓe, ɓe on, haray o waylete o watte miimu. Ɗum ɗon fof haray en janngoya fii mum yeeso, inchallah. Woni ɗo, Abdullahi e Ibrahima Bari sincanii en adlam Pular. Ɓe fowtinii en ñemmbo binndi malla sinco alkule. Ɓe jaaraama sanne. Haray musiɓɓe julɓe, no mi wowirano non siforaade wonde kala faalaaɗo yaññude faamu mum on e ɗii binndi ɗo, o annda ɗii binndi ɗo, haray ɓaatun ko binndi meɗen, no haani kadi ka fontoɗen moƴƴa fii en janngu ɗi. Jooni non kala faalaaɗo yaññaade e majji, haray ko oo ɗo o ƴewtotoo. www.windenjanngen.org. Ko ɗum woni www.windenjanngen.org. Haray so ƴewtike ɗum ɗo, haray o waaway faltaade fii kañum binndi ɗin fota, o waaway tippinde toon kadi haray kumpital ngal, ko ɗum wiyetee journal on, o annda ko fewndi, o waaway annda ko fewndi e ɗii binndi ɗo, si a waawi ɗi. Jooni non haray ɗo e yeeso, si ɗen janngude, haray ko deftere baa nden janngirten. Ɗo e yeeso ko deftere baa nden, deftere baa nden ko anndaa nden, deftere baa nden buy haray no jogitii nde, no woodi ɓe jogitaaki nde. Kala faalaaɗo jokkaade darsuuji ɗin ka adlam ɗo, e no wonɗen janngirde ɗo ni, haray ko ka internet, haray ƴettu o email ɗo, assiddiqu@hotmail.com, assiddiqu@hotmail.com. Haray o ƴettu o email ɗo, o addanammi ɗo email makko on, o addanammi message, yani ɓataaku, o addanammi ɗon ɓataaku holluɗo wonde himo faalaa deftere nden. Haray mi naɓanay mo deftere nden e PDF, mi naɓanay mo deftere nden e PDF, haray o uddita deftere nden ɗo e yeeso, haray ko deftere nden janngirten. Si lan jannude ma ɗon, an kay tigi a ndaarnay ɗon hoore ma, haray a yaaway faltagol tinna tinna, e so tawi woni hara a wattani hiila e mum fota. Musiɓɓe julɓe, haray hannde darsu men on ko o darsu ɗo, e wonaa darsu juutuɗo, kono ko darsu mo tawata ko o farilla e waawugol binndi ɗin. Haray no haani neɗɗo kala ko wattana yiila e makko. Adlam Pular, janngin ƴi'e. Aranun ɗum sattinirɗo on. Addu, ko ni winndirtee, sellirtaa ni addu, aray sellirtaa ni ittu, sellirtaa ni kadi ko ñittu, ko ñitto, ñitto, ko ni sellirta. Allahu, ɗum ɗo haray ko ni heddorta, ko ni winndirtee. Mammadu, accu yawagol musiɗɗo ma. Yo Allahu bajjo on wallu en binndi adlam Pular ɗin ɓantoo. Ñondinayngal ngal, ɗum ko nuunu on, nde, mbe, nge, nge, ndaha, mboddi, njaare, ngaari, danndi, ɓenndi, njojji, junju, junji, junji, janngi. Ndowru ndun metti luusuwal memminirgal ngal. Abdullaahi e Ibraahiima Bari sincanii en adlam Pular. Ɓe fowtinii en ñemmbo binndi malla sinco alkule. Ɓe jaaraama sanne. Haray musiɓɓe julɓe, kala faalaaɗo yaññude faamu mum ngon e ɗi binndi ɗo, ƴewtoto o site ɗo. Kala kadi faalaaɗo jokkaade jannginkin ɗo, haray ɗo e yeeso ko deftere nden janngirten. Haray o adday email makko on e o email an ɗo. So addi ɗo email makko on, o winnda ɗon message wonde ma ɗum lettre o ɓataaku, o winnda ɗon wonde himo faalaa yo mi naɓan mo deftere nden. Haray so addi ɗum ɗon, haray mi naɓanay mo deftere nden. Haray musiɓɓe julɓe, on jaaraama bus, hiɗon tora wallitagol binndol adlam ngol, ka janngugol ngol, e ka faamugol ngol, e ka jannugol ngol kadi fayɓe mum ɓen kadi, ɗum ɗon kadi no jeyaa e wallitagol binndol ngol, fii no ngol wuurira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.